Jamhire mun bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio sar hande garti e oɗo ñalawma altini hawri ko 17 lewru mars hitande ujunnaji 2024 hawri kadi ko 6 lewru korka addan ɗon habaruji mon e ɗemgal Pulaar. Titruji men mawɗiniɗo ɓen ko toon to New York kanko Donald Trump avocat makko wi wonde hono Donald Trump ronki dañde doole no yoɓiri temedde nayyi e capanɗe jeegom e nayyi million pawaɗi muɗum sibabunde fraude gonɗo toon to mo takka toon to New York. Ha hande ma en duttu kadi ko hono kanko Donald Trump e haalluji ɗi o haali e surtout kadi artude hono cakcimo ko haalno ko fate Benjamin Netanyahu ɗum noon ƴeewen kadi ko haali e campagne makko hande. Habaruji men ha hande Donald Trump a goto e avocat ji makko nanngama toon kadi to Washington DC. Habaruji men international puɗɗiɗen ko toon to Israel ko ñalli toon e kadi holtoɓe jarata ko fate négociation ngaji walde kaldigal no jaam dañira toon to Palestine. Habaruji men manaw en toon to Moscou ƴeewen kadi hono kanko président Putin discours aji ɗi o waɗi ko fate gañugol makko woteji bannoɗi toon ma en duttu kadi ƴeewen réaction ngaji hono yimɓe ɓe ko sehila makko ɓe kadi ko anni makko no ɓe kaaliri e journoji mabɓe ko fate élection ngaji ɗi mbaɗa toon to kanko hoore makko 87% ko kanko gañi toon to Niger e Mauritanie toon cakitorɗen Mauritanie ene wayno kañum hoore mum hitande ujunnaji 2025 ma won kañum hoore mum leydi man ɓurdi wawde yeyde ko fate uranium ko ɗum woni titruji men ɓurdi mawnude ɗi oɗo journal hande gara desoji muɗum joni joni. Jamhire mun bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio sar ko adi fof ko oɗo ñalawma hande altini kadi ko ñalawma jangɗo ɗum on guila subaka en wayno ko ɗo ha minuit walla ha 1h du matin ha wonaki température ma telloy ha ken wona -1 degré on ñande mardi ñallata ko -1 degré hani wawi yettoyo ha -4 degré ñande alarba alhamis ha wonaki ma wul seeɗa ma wonto e artoyoɓe -1 degré ma en keɓ nguleki ma ar seeɗa kadi ma wat toɓoji donc ñande samedi garawɗo en hayten ma dimanche kadi température ma baisse ha wonto e -3 degré ko jiida e ɗum ɗon habaruji meɗen toon to New York e tumnadi kadi e konngol gummingol to goto e avocat ji makko kanko Donald Trump ene wayno o wi ɗon de Donald Trump oɗo saaha joni ronki dañde no yoɓiri walla no wawi garantisde ko fate temedde nayyi e capanɗe jeegom e nayyi million pawaɗi muɗum ɗi ɗum noon oɗon kalis o fonno ko postude ɗum ko addi nduɗo lewru haade mum mayde kono noon e tumnade noɓe kaaliri mbi wonde ko kala compagnie ji walla yimɓe assurance ɓe jokkodiri ɓe hay goto wawani rokkudeɓe garantie pour ko fate oɗon kalis e ɗum noon e woni ko kanko Donald Trump e nder konngol ɗi o haali o wi wonde ko ɗum ɗo wonnoon ko hunde nde meeɗan wadde no wiiri ni o wi ko ɗum ɗo wona hunde rewde lawol wona hunde kadi wonde ko mbiyata constitutionnel wona hunde kadi ko Amérique wowi wona hunde kadi mende yiyede e wona hunde kadi hunde wawde waɗede hay compagnie goto taw ne wawi wadde ɗum e hay compagnie makko marché o kañum hoore mum wawi wadde ɗum par ce que ala foof compagnie assurance garantise oɗo kalis kewɗo ɗum noon ene wayno ko kanko hoore makko Donald Trump siftini ɗon tan o fawno ko 3.55 million ɗum noon ko sibabunde fraude mo takka toon to New York oɗon kalis noon firti wonde ko won surtout kanko ɓiɓe makko ɓe ɗiɗo ɓe e kanko hoore makko won kalisaji ɓe gañi toon ɗiɗon kalisaji ko gañugol e dow fenade ɗum noon ene wayno ko tribunal wi wonde ko alay saago ɓe jaɓa ɗum e ɗum noon siftinde on oɗon tribunal kadi wonno ñawomo ɗum ko juge biyeteɗo Arthur Engoron kañum hoore mum no wirini bon donc oɗon kalis ene foti yoɓede ko addi lewru nduɗo ene maaya ko wawi wonde fof ene wonde ko kanko Donald Trump kadi ɓe mbaɗi appel pour ñagade surtout ene rokkede temps holno ɓe ƴeewiri peeje ko fate oɗon kalis. Hande toon kadi to Washington DC goto e avocat ji makko kadi ko avocat mo ganduɗa kañum hoore mum toon to Michigan jeenom e peeje ittude machine aji te ko machine aji gotirteɗi taw ko compagnie Dominion waɗi ɗum
oɗon avocat biyeteɗo Stephanie Lambert wonno toon koye présentation kono caggal nde présentation ngal gaside hono juge gonno toon juge o wimo yo heddo ɗon kanko ha yimɓe ɓe jalta ene caggal muɗum noon yiyama shérif marshal ɗum noon ko gendarmerie mo États-Unis naati toon to tribunal to guddidame caggal muɗum ene wayno ko yiya komo yalti kono ene wayno koye kikiɗe département shérif mbiyata US marshal kañum hoore mum waɗi communiqué wi wonde ko kanko Stephanie Lambar ene wayno ko nangaɗo o nanguira noon ko sibabunde kanko hoore makko e nder kaali ɓe mbi wonde o yaltini email aji donc ɓe mbi o neldi ɗiɗon document ji en tawni waɗi email aji waɗi adresse aji yimɓe liggoroɓe e demi noon to département goto taw ko shérif gonɗo toon Bari County o shérif oɗon wiyete ko Dar Leaf kañum hoore mum ko jeeyaɗo en peeje mabɓe pour wiide wonde ko won yimɓe wonɓe caggal leydi ene jeeyano e woteji hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɓennuɗi kañumen koye minen gujji woteji ɗi wawi wonde fof oɗon shérif kadi e nder hoore mum wawi postude ɗiɗon email aji Facebook muɗum wawi wonde fof ne wayno kanko debbo oɗo biyeteɗo Lambar o nanggama o nanguirama kadi kanko hoore makko e biyeteɗo Patrick Byrne ko on o représente no toon oɗon kañum hoore mum ko portaɗo plainte oɗo sa joni sibabu haali haaluji ɗi godani ko mbiyata diffamation e nder compagnie oɗo pewno machine aji votirte biyeteɗo Dominion ko wawi wonde fof ene wayno kanko oɗo avocat oɗo sa joni o mono nangga e kadi juge o wi wonde ko maɓe mbadda présentation goɗɗo ɓe ƴeewa holko waɗi ko en taw ko violation e ɗum noon ko ñawirteɗo sibabu ɗum ɗon hande nder habaruji gummiɗi toon kanko Donald Trump e nder haaluji kadi ɗi haali ɗum koye ko haali haala bonka ko fate caksumo ko ɓuuri tengtude ko haali goto wi wonde ko kala juif gotanɗo démocrate e woteji garoji ɗi ene wayno oɗon ko juif mo yiɗa diine muɗum e ɗum noon waɗi réaction ngaji kewɗi surtout wonande communauté juif wonɓe toon to New York donc réaction ɓuuri mawɗo ɗo ko biyeteɗo Jonathan Greenblatt kañum hoore mum kañum woni mawɗo ko mbiyata anti défamation league e nder ko posti e ex ɗum noon ko ex kañum wonno suite o wi wonde ko takkude juif en wiide wonde ko jiiɗa diine mumen so tawi goto ni démocrate walla goto ni parti bawɗo wonde foof oy ɗum ɗo ko diffamation e kadi ko gueɗɗe hunde nde moƴƴani fotani hutorede o wi ko ardiɓe mawɓe poti ko yidde fewnide relation ngaji jokkodiral gongal hakkude Israël e États-Unis e kadi en kañum en koyen poti ko toppitade no tinnirgal jokkodiral kono noon wona haalde haaluji ɗiɗo ɗi moƴƴani kadi surtout bonnude ko wiyete cehlagal hakkude États-Unis e kamɓe e Israël ɗum noon e wayno toon to Maison Blanche e kanko toon kadi to congrès surtout kanko Chuck Schumer ene wayno ko réaction ngaji ɗi ko gotum dole mabɓe mbi kadi ɗum ɗo ko hunde nde kanko Donald Trump woni koye créde tan ko wiyete en rendini hakkude juif en américain ji hutorade ɗum ɗo comme campagne ko wawi wonde fof eɓe ciftini ɗo en hono kanko Donald Trump won gueɗe kewɗe o haalno e juif aji surtout e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ko adi ɗum surtout en nde o ko sakkiti ko en o haali o wi wonde ko juif en ene wayno jiiɗanimo supportanimo e campagne makko e kadi ni haade nde haade nde waɗi nde 7 octobre ɓe kaali hen haaluji ɗi o haali surtout en e contre Benjamin Netanyahu par ce que o wi ko neɗɗo mo supportanimo surtout en nde woni laamu nde won ko on jaɓani waɗandemo surtout en attaque Iran e gueɗe mbaɗe noon ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo fof koye campagne jeeya habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Israël walla toon to Palestine e tungadi kadi ko fama oɗo sa joni on kamɓe Israël ɓe mbawi neldude yimɓe mabɓe dadiɓe toon to mbiyata West Bank yimɓe ɗiɗi nanggama toon to West Bank caggal nde kamɓe militaire Israël ɓe naata e galleji ɓiɗon en ngo wongo wiyetengo Azum neɗɗo tataɓo o kadi kañum hon nangga koye wuuro wiyetengo Kafra ɗum noon e wayno ko ɓeɗon foof ko banggue funnague wuuro wiyetengo Kalkilia ko jiida e ɗum ɗon kadi ene wayno ko Hamas proposition ngaji ɗi nelduno ɗum woni e haalede oɗo sa joni toon to Doha Qatar ɗo ene wayno ko fama e rapport cakkitiɗo tugnade Al Jazeera ko haali wonde ko États-Unis e Israël kañum koye men mbi wonde ko Israël e Hamas puɗɗitima haaluji hakkude mabɓe toon to Doha donc surtout e tugnade galle janiyankoɗe biyeteɗo Axios o haali o wi wonde ko yimɓe ɗiɗi Israël naaɓe officiel taw ko ne gandi ɗeɗon gueɗe mbi wonde koye délégation Israël taw ardi ɗum ko mawɗo espionnage Israël biyeteɗo David Barnea kañum hoore mum mbawi fottude délégation ngaji Qatar e délégation ngaji égyptien ji gonɓe toon pour haalde ko fate gueɗe patuɗe en
on proposition mo kamɓe Hamas ɓe ndiko ɓe mbawi kadi fottude kadi premier ministre Mohammed bin Abdourahmane on ko ɗum ko premier ministre toon to Qatar ko wawi wonde fof ene woni kaldigal ngal continue oɗo saha joni hay sinde ko Israel nan continue bombardement ji mum ko fama ɗeɗo balɗe ɗiɗi ɓe naati toon to hôpital gonta Chifa ɗum noon no ɓe mbiri ni ɓe mbi wonde ko tumi wonde ko yimɓe Hamas haɓeteɓe ɗum corni toon ko jiiɗa ɗum noon kadi ene wayno ko mennoɗo won premier ministre mo Israel biyeteɗo Ehud Omer kanko hoore makko en windi lettre fate sénateur Cakchumo e nder lettre mo windi o wi wonde ko Cakchumo ko sehil moƴƴo Israel o haali ɗum kadi o wi wonde ko cuusal ngal waɗi ngal ko haali ɗum ko hunde fonde waɗete kanko noon Ehud Olmer ko neɗɗo en wayno mo weltani Benjamin Netanyahu kadi ha o naki kadi kanko hoore makko haalde ko haalduji o haalde o wi wonde ko oɗo saha joni ɓe woni koye ƴewde beele peeje fof no mbaɗe hono woteji ne mbaɗa toon to Israel iftin ɗon tan ko ɓuuri hewde Israel naaɓe ene wayno ene supporti kanko Benjamin Netanyahu surtout oɗo guerre gonaɗo kono noon ene wayno ko ɓuuri hewde mabɓe aussi en jiiɗi so guerre o natti pour affaire makko kanko Benjamin Netanyahu yo haala surtout ene ko takka wiya wonde ko wonko wuuri kaalis ha heewi on fonno ñaawede ko ɗum haɗi mo ñaawede noon ko oɗo saha joni ko sibabude guerre gonaɗo toon o habruji men international hande toon to Russie tunnadi kadi ko radio France international haale hono kanko Vladimir Putin en wayno gagnimo woteji bannoɗe toon ɗeɗo balteɗe ɓen gagnima kadi wiye 87%. ɗum noon e wayno waɗi discours mawɗo waɗi o kadi o wi ko hunde nde ɗaminnoki yiyede wonde ko kamɓe Russie ɓe résisti provocation ay surtout henna Amérique naaɓe e pays occidentaux ji ko mbaɗata surtout henna kadi ha bonnude koyete leydi mabɓe o wi kadi ene wayno ko oɗo saha joni o regretani ko naati toon to Ukraine ko ɗum ɗo foof ene wayno ko woteji baɗɗi ɗi kollimo wonde ko mo jogui support leydi Russie naaɓe kono e wayno réaction ngaji ne keewi oɗo saha joni ko ɓuuri wewde supporteɓe mum ko oɗo saha joni ko Corée du Nord hono Kim Jong Un Chine kañum hoore mum windimo lettere ne félicité mo e kadi hono kamɓe Turquie ɓe bindimo kamɓe koye mabɓe lettere hono Erdogan o wi wonde ko omo welti kadi jokkodiral gongal hakkude Russie e Ukraine siftin toon tan leyɗele Europe ko ɓuuri jokkodirde e Russie tan ko harande no fuɗɗi nde henna ko kamɓe Turquie en jeeya kadi yettuɓe mo hono gardiɗo laamu militaire ji gongo toon to Mali kanko Assimi Goïta kanko hoore makko o yetti Vladimir Putin pour gagnagol muɗum élection ngaji gon toon ɗi o haali kadi o wi wonde ko kunde leydi Mali e leydi Russie ko ceylagal mawgal won toon donc hono kanko gardiɗo communauté européenne o wi wonde ɓe jogorani heftinde ɗiɗi élection ngaji surtout kadi élection ngaji doole hen mbaɗa koye leyɗele ɗe ganduɗa kamɓe Russie eɓe kefti ɗum e Ukraine oɗo saha joni en batton yimɓe mabɓe way ɗum ɗo fof ko élection ngaji ɗi ndewani lawol hono kanko Vladimir Zelensky noon o wi wonde ko Putin neɗɗo ponnoɗo oɗo saha joni wonde to cour international justice laahi ene ñaawe sibabu bonandeji waɗata ɗum noon woteji waɗata ɗi fof ene wayno ko ala fof ko firti donc ene wayno ko heftinani ɗum réaction ko pays ji occidentaux ko ɓuuri hewde hen so tawi ƴeewama ene wayno ko kamɓe fof ɓe kalata mbi oɗo saha joni ko élection ngaji mbaɗi toon ɗi ko élection ngaji mbaɗaɗi ko taw koye pression woni ɗum noon ene jeeya e ɗeɗon leyɗele kene wona 27 leydi taw ko union européenne wi wonde ko Russie naaɓe kene wayno kaɗama donc e nder déclaration mbaɗaɗo taw ko kamɓe 27 leydi jeeyaɓe e union européenne ɓe mbi wonde ko Russie naaɓe kañumen koye men ɗiɗo wurtoreji kaɗama suɓade holmo jiiɗi donc ene ɓe kaldirni ɓe mbi wonde ko kala ponnoɗo foɗodirde makko ko fate ɗiɗo élection ngaji soit jomum ko cokaɗo walla soit jomum ko baraɗo soit jomum woni ko caggal leydi donc ene wayni ko kamɓe ɗiɗon 27 leydi fof ɓe mbi ɓe keftinta ɗiɗon woteji ɗum noon ene wayni ko noon ko jiida e ɗum ɗon hon kanko Vladimir Zelensky e nder konngudi ɗi waali o wi wonde ko wona woteji ɗi ganduɗa poɗɗi kontede ene wayni ko kanko Vladimir Putin gueɗe ɗe waɗata ɗe ko gueɗe ɗe ganduɗa ha hande mo continue waɗa ɗum e kadi ko neɗɗo ponnoɗo wonde oɗo saha joni e toon to cour international justice pour ñawede crime aji waɗata ɗiɗon jenni kadi États-Unis kañum hoore mum ene wayno wi wonde ko ɗiɗon élection ngaji wona élection ngaji libre wona élection ngaji poɗɗi contede donc ene wayno ko toon to kadi to Angleterre e France kadi ko la même chose bon ɗeɗo leyɗele fof ko leyɗele oɗo saha joni ɗe jettanimo kanko Vladimir Putin pour sibabude victoire mo dañi ko fati élection ngaji bannoɗe ɗeɗo baltati toon to Russie toon to Niger ha hande wayno uuro nden ɓeydo mawnude hakkude
kamɓe laamu gongu toon to Niger et surtout e kamɓe États-Unis ɗum noon ko caggal nde ɓe ngari kamɓe ñande asinde ɓe mbi wonde ko ɓe dartini jokkodiral gonnogal hakkude États-Unis e laamu Niger ɗum noon jokkodiral ngal ko puɗɗingal gila hitande ujunnaji 2012 e taw kadi ne walli États-Unis kañum huurum jogade toon to base aérienne toon to wuuro wiyetengo Agadez taw ko ɓuuri hewde drone aji mum ko toon ndiwnata ɗum kadi ne waɗi avion ngaji ne waɗi hélicoptère uji taw ko eɓe kutoro ɗum kamɓe États-Unis pour wawde rende kala ko wiyete waɗa boniyankoɓe toon to Sahel wonde fof ene wayno oɗo saha joni andaka taw holko jogori rewde hen kono noon e wayno ko tumnade ha hande habaruji gon toon hono kene wiye kene ɓaddo ujunere neɗɗo taw ko militaire américain nana toon to base mabɓe gonɗo toon to Agadez ɗum noon enne andaka taw holko jogori kewde hen kono noon e wayno ko ha hande ene wayno américain ji enen continue ha hande ɗaminade ha wonaki mabɓe kamɓe Niger naɓe ɓaɓe garta décision ɓe ƴefti o ɗum noon e wayno ko sakkiti ko délégation mabɓe yihin toon kamɓe américain ji ñande aljuma nde ko Niger woyti oɗo saha joni wi ko e nder konnguɗi américain ji ko kaali mbi wonde ko alay saago kamɓe Niger naɓe ɓe cuɓo wonde holmoɓe jokkodirta ɗum noon jokkodiral mabɓe e Russie ngal américain jiiɗa ɗum ɓe cuɓo wonde kadi ko yaaci beele élection ngaji ne mbaɗe ɗum ɗo fof ko ɗum woni ko Niger sali oɗo saha joni ene wayno ɓen continue kamɓe généraux ji ɗi ɓen continue wadde résistance jokkodiral mabɓe hakkude mabɓe Amérique e hande nder article ko haali wi wonde ko ɓuuri hewde militaire ji wonɓe toon surtout officier supérieur wonɓe toon ɓe ko ɓuuri hewde mabɓe keblugol mumen ko sibabude jokkodiral mabɓe hakkude mabɓe kamɓe américain ji donc woni hen beelaka ɗum oɗo saha joni surtout wonde wonnoɓe e laamu kanko donc ene wayno ko ɓuuri hewde yimɓe ɓe beltaki oɗo décision mo ganduɗa kamɓe militaire ɓe ƴefti toon ñande samedi de ko yimɓe jeeyaɓe walla jeeyanoɓe e gouvernement makko kanko Mohamed Bazoum ɗum noon ko civil ene militaire uji fof oɗo saha joni andaka taw holko jogori kewde ɗeɗo balɗe garoje surtout en no wirani tawde américain en jogui toon base mumen en jogui toon militaire uji men donc est ce que jogori wonde kañumen ko wiyede yo jaltu leydi Niger no France na mbirano e jaltuni walla taw ko masla goɗɗo ma won ɗon hakkude mabɓe kamɓe Niger e kamɓe Amérique toon to Mauritanie ko habaru moƴƴo wonande kadi eko yiita oɗo ko yiita ɗeɗo balɗe hono kamɓe Mauritanie nder hitande ujunnaji 2025 ko kamɓe jogori wonde leydi ɗiɗi ɓiiri wawde yaltinde ko mbiyata uranium e yeyde ɗum noon ko leydi ɗiɗi ɓiiri wonande leyɗele toon Afrique banggue rewo siftini ɗon tan ko Niger ko kañum tan wonno leydi gonɗi toon to Afrique banggue rewo taw ko jeeyodi walla gastotondi ko wiyete uranium ene jeeya ɗum kono ene wayno Mauritanie oɗo saha joni woni koye plan ji muɗum en donc e nder hitande ujunnaji ɗiɗi koye nder hitande ujunnaji 2026 ko nden kamɓe Mauritanie ɓe puddoto hankadi yeeyde kala ko wiyete uranium e kadi ko kamɓe jogori wonde leydi ɗiɗi ɓiiri toon to Afrique wawde yeeyoɓe ko fati uranium donc oɗo saha joni ɓe liggodirta koye compagnie goto jeeyaɗo toon to Australie biyeteɗo Ora énergie ene wayno no ɓe mbiri ni ko plan ji ɗi goni koye lawol donc e hitande ujunnaji 2026 ko nden foti fuɗɗade production uranium toon to Mauritanie donc caggal muɗum ene wayno ko kamɓe Mauritanie jogori wonde leydi ɗiɗi ɓiiri caggal Niger yeyde kala ko fati uranium toon to Afrique toon to Gambie e tugnadi kadi ko radio France International habri hono ene wayno oɗo saha joni seppoji nen goni toon to Gambie ɗum noon ko seppoji rewɓe ene wayno ko ñande oɗo ñalawma hande 17 lewru mars ene wayno projet de loi goto waɗama toon pour toon to parlement mabɓe kamɓe Gambie projet de loi o ko pour e wayno projet de loi o ko yamirde oɗo saha joni rewɓe kadi yo mbattu duhade ɗum noon e wayno ko hunde haɗɗo nonde toon to Gambie kono noon e wayno ko goto député ji biyeteɗo Alamami Gibba kanko waɗa makko député indépendant ene wayno ko kanko addi oɗon projet de loi o wi wonde ko oɗo projet de loi ene wayno ko tawi rewɓe kaɗama duhade toon kadi no wurno ni ɗum ɗo ko hunde lundinde droit ji citoyen ji pour wawde wadde diine mumen ko yamiri e pinal men ko yamiri kono ene wayno ko oɗo saha joni biyeteɗo Ana Anjiye kañum waɗum ko kañum woni mawɗo avocat ji rewɓe toon to Gambie o wi wonde ko oɗo loi ene wayno ko hunde dartinode ko wiyete émancipation rewɓe omo découragé kanko oɗo biyeteɗo Ana kanko woni kadi no mbiɗen ni noɓe mbini mawɗo avocat ji toon rewɓe o wi wonde ko omo découragé par ce que ɓe kaɓama ɓe mbaɗi ligguey moƴƴo pour wadde wallude rewɓe hebde droit ji mumen o ko sababu ɗum ɗon ne wayno ko Gambie kañum hoore mum
wawi kañum hoore mum wadde gueɗe jaaduɗe e kala ko wiyete droit et traité internationaux ji kono en wayno ko oɗo sa joni addude ittude kadi ngal ɗon oɗon développement no wano ni e surtout artirde oɗo loi wiide wonde ko rewɓe ne poti duwade ɗum ɗo fof ko hunde kadi kamɓe rewɓe yatintaɓe ko caggal hande toon to Gambie e tungnade kadi no article haali mi mbi wonde ko hitande ɓennude nde tan tungnade UNICEF ko holli ene wona 73% rewɓe gambinaɓe jaaroɓe tuggi 15 ha 49 hitande dunama toon ɗum noon dunede nde ko mbiyata ko en wonko taƴete less mumen ɗum kadi ko hunde no article o no haaliri ni expert uji joguiɓe karallagal ko fati doctoragal ko hunde nde mbi wonde ko oɗo sa joni ɗum ɗon ko hunde moƴƴani e cellal rewɓe ko wawi wonde fof en wayno ko hitande ujunnaji ɗi 15 ko nden hitande woni ɗeɗon gueɗe kaɗa toon to Gambie ɗum noon en woni oɗon saaha wonnoon ko 71% rewɓe duhiɓe toon to Gambie oɗo saaha joni noon en wayno ko kamɓe parlementaire toon to Gambie eɓena gartira loi o tungnade kadi e ɗaɓɓade kanko député indépendant biyeteɗo Alamame Kiba donc député gonɗo toon to assemblée mabɓe e kadi pour wiide wonde ko alay saago oɗon loi artire saabu ko loi ballo parɗe diine mumen e parɗe kadi ko wiyete hen parɗe pinal mumen bandiraɓe sehlaɓe heddotoɓe radio Jogol Sarr ko ɗi kabaruji min jogan noon hannde oɗo ñalawma altine 17 lewru mars hitande 2024 hawri kadi ko hawri kadi ko 17 lewru korka yen mbal jaam ha janggo kadi on jarama